rewɓe ɓen no heɓude soñjaji heewɗi hannde, no heɓude lette heewɗe, no heɓude violence ji heewɗi. Kono wallahi nde tawno hannde ko réseau sociaux on ko ɗum ɗo waɗa yeeso e fii dewle ɗen. Kaka réseau sociaux ɗo yimɓe buy woni yiidude, ɓe annda jikkuma, ɓe annda jikku am, ɓe annda jikku oɗa, ɓe yiida ɗo mawɓe maɓɓe ɓen immo ɗo, ɓe jombidira ɗo, fayda ko ɓuri kon kadi ko ɗo ɓe waynodirta. ko adi fof debbo koko foti reftade e neto te mi sikki neɗɗo si wawama netane ha para gañana ɗum walla fitina duumo e moɗon. Ɗimmitel ngel hande heɗen ŋakkira kilifaɓe ɓe gandanɗane hande si won ko yani ɓe garɓe daroɓe kala hen ko gandanɗane ko ɗum woni ko wattinta ko mono won ko ɓe kersata walla won ko ɓe kulata haalande debbo o walla haalande gorko o. E ɗimmitel ngel kadi worɓe ɓe kadi ɓe jogui won bangeji gandanɗane ma ɓe gar kanko kamen kadi ɓe goni yimɓe ɓe gandanɗane manam ɓe wona miijotoɓe ko yawti. Neɗɗo tawi woni miijotako ko yawti walla miijotako ko arata manam famɗat muñal, kono tawi worɓe ɓe kadi ɓe miijo ko yawti walla ɓe miijo ko garata ma ɓe gon ɓe gandanɗane kane ma ɓe gon ɓe jaafotoɓe ma ɓe gon muñatɓe, kono ko fof ko rewɓe ɓe no namni kadi netade e reftade. ɗum kay ko dulaji ɗi fof wona Afrique tan wona Europe tan, ko aduna o fof ɗum andi hen heewi. Woɓɓe ɓen jaranaɓe hen worɓe woɓɓe ha warde debbo o yiwa ɗum laaɓi walla fella ɗum maaya. ɗum ko hunde hulɓinide, saabu neɗɗo an gorko si tawi haɗa resa debbo haalan ɗum gonga, haalan ɗum no gonirɗa, haalan ɗum ko joguiɗa, wala wata wi aɗa ɗum haalana ko wona gonga, saabu eɗen gandi dewgal wona wutte, saka ngoɗa tan guitta e ɓandu ma beddoɗa, wona noon. Wala kono on jomum si tawi ɗaɓɓa debbo imbo yiiɗi haalana ɗum haalullaji ɗi gona gonga, waɗa hoore mum ko patron ko joom jawdi, so si debbo yeeyi to galle to tan wasiya ɗum ton taw. Kadi dewgal ne lamdi communication, haala yewtere an gorko o he debbo o fof kaldon toujours pamodiron, waɗon jewte hakkude mon.